Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah mi yettima be hokkugo yam bawde. Hande bo mi wolwanan on do hala Dada Daido. Wala bana Dada Daidoma. Dada ma kanko ngendam ma. Dada ma kanko woni lawol aljanna mada. Dada ma kanko woni teddudo ma. Dada ma kanko latti endudo ma. Dada ma kanko woni reta ma. Kanko resima lebbi jeenay nder reedu. Kanko otti danyima. Kanko jogima nange e jemma. Kanko nyamnima ko ngidda fu. Kanko mauninima. Kanko eltima. O jardo bonema nange e jemma fu. Ngamman o saptayma, o wudinayma, o yarnayma bone. Wala yide nde timmata, se yide Dada Daidoma. Dada nde weti fu numan biyum. Dada dawata biyum. Dada jabata bone biyum. Dada wayata biyum. Dada wayanta biyum. Dada wudinta biyum. Dada yelata soyinde biyum. Dada ko yifu yelanan biyum. Dada soyan yonki mudum ngam biyum. Derdam wala bana Dada Daidoma. Ngam man ɗowtanumo, teddinmo, suklanmo, jogamo, endumo, aynu nyammako, aynu yarmako nde weti fu. Ngam aljanna maɗa les mako woni. Derdam to aɗo mari, waɗan Dada ma diga jonta. Ngam ta latta a maya a waɗanaymo, ko bo ta latta o maya a waɗanaymo. Ngam wade kam subtata, ndende wala wakkati bo. Dada wawi jogi ɓikkon 10 ha mauni, amma ha fere ɓikkon 10 wawai jogago Dada goto. Ayye jorondum e kulnidum. To Allah wawni en jogago saro en meɗen fu nder hayru. Assalamu alaikum.